weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to cewila awqali bema awqali peetela awqali lumbola awqali yaare law hayre law boode law kon waktu yoni ha to celaga eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hanki jamma ko accident waɗi taw koye lawola Louga faade Dakar on cette place giwɗo toon to Saint-Louis woɗɗani Kir Bara kene tolno yimɓe jeeɗiɗo gañi men taw cette place o naati koye lekki hen tatone tampi woni hen giwi ko toon to leydi Mauritanie jagoɗɗo rendo leydi ndi erima wonande cour d'appel nde tojanta duuɓi nogas gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdelaziz Diofaɗo ne borjini jawdi leydi ndi to leydi Mali suudu ñawore leydi ndi jaɓanani avocat ji wonande benle serveur mo ganduɗa ko Adama Diarra jeeyaɗo e diɗɗal yerwulo debbo nangaɗo ene dumba ken tolno e hitande fawde ɗum noon ɓe ɗabbuno ko yo ɗaccire dow sarɗi o hedditima toon taw ganduɗa ene dillanno e catala CNT to leydi Guinée Conakry diɗɗal avocat ji leydi ndi hanki kolliri metti men mawɗi no fewi ɗum ko caggal nde biftano Abdoul Sakho ha yitane tampine fiya ha ɗeɓi mayde ɓe kolliti sariya moƴƴo ala e nder leydi ndi kabruji men jolam jaɓeri jasden koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni Mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire Mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala Mande Massa Keita gorko pullo hen bange Mali ganke hen bange taweteɗe to Ségou ene tawe nder leydi Mali kettinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Angola Zambie Mozambique RDC Congo hay nokkuji goɗɗi kala Mande Massa Keita ko joom gandal kawnigal mbuɗo o yamnotakoma so wannima oyima yaruni yiloroni hen ma yiitu jama walla kanŋe walla boxit walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e Mande Massa Keita joom gandal kawnigal ngaluji cuuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tonggode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi joni jokkodira e Mande Massa Keita joom gande kawniɗe salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine made weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ne safa rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartaraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ko jaadino ɓala waɗa darwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartaraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré so tawi on jokkodiri joni certa hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tijane Diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje goragu
ene yawra ɓe ustaraɓe gora ko yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni moosa nofuru façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awrata ɗum joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris laamoɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 06 27 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawi ɗon miñi koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawateɗon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala ne taweɗon sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden dando faade makko an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi ma adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawra ɓeena worɓe ma rewɓe worɓe wonduɓe debbo seyɗane ma rewɓe wonduɓe gorko seyɗane kala
ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen sattoraɓe dewle omo yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu ko mallaɗo woni newiɗo sanne sanne dendagal rafi mbawɗa wondude ceerno Djiby Sy e dendagal haaju mbawɗa jogade e ceerno Djiby Sy on ɓurodirta ujunnaji jeegom ugoya so tawi ko CFA ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy ene andi dendagal kilineɓe mum ƴewɗo saaha joni o arti omo tawe Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko leegal ne tekka sara jeere ne tekka ceerno Djiby Sy ene yawran worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne ceerno Djiby Sy so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe mbawɗe neldede kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala ko wona nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya walla coda kartal crédit ujunere keefa neldamo kalnamo indema inde nenema ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal ceerno Djiby Sy listikara waɗirta ko temedde ɗiɗi CFA woni 1000 francs CFA omo jogui numéro makko weev ko numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp so tawi a ronki hebde ceerno Djiby Sy aɗa wawi jokkodirde ceerno Alassane Sy ko miñi ko kamɓe gollotto ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe ma baare nogase joyi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba jamma hanki o ko accident musɗo waɗi taw koye lawol iwde Ndargueje faade Dakaru sara wuro wiitengo Kerbara waɗɗani Louga 7 place dogannoɗo wattininade koye lekki hewɓe noon kolliti o rentono ko saret walla ni koye saret wonno kay mo yiyano caggal kay wonande nde wonate lekki ndi dañi noon yimɓe jeeɗiɗo gañiɓe hen tatone tampi aɓe tawe to hôpital mo Louga ene mabɓe Mauritanie hen goto mo ganduɗen woni Dieynaba Lam jeeyaɗo taw kadi ko toon to Gouray Mauritanie ne tolnodire Bakel oɗo sahno ne samti hen kono jeyno e yimɓe tato tampuɓe ɓe o sahno ne tawe toon to Louga en wondi kadi woni Mauritanaɓe woɗɓe taw kadi ko on accident baɗɗo hanki o jayno Weltare TV Weltare ɓiɓe fulɓe ndi jomiraɗo rokkataɓe cellal timmugal haɓe dutto e koreji maɓɓe kala keddotoɗen koye accident goɗɗo baɗɗo taw kadi ko toon to Kolda ɗum ko hecciyanke o jamma wonande o chauffeur bis mo ganduɗa sanga 4h jamma gonnoɗo kay e yiltinde bis mum walla gonnoɗo e darnude bis o ha huccita e lawol faade Dakaru ndeke emprunté o ene werti lesde leeli kanko wo tinani nden noon wo joli o huɓɓi tan o yaɓɓi koye dow emprunté o noon ko ɗon e ɗon wasi fittanum on suka biyeteɗo Assane mo duuɓi 30 o saaha noon kanko chauffeur o omo tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe APR yadiɓe mum hanki mbaɗi haalande mumen to joɗorde mumen nden haalande noon ɓe kolliti ɓe ɗaccata Farba Ngom ene nottoyo goto nogase jeeɗiɗi nduɗo hen lewru taw koye catala rewindiɓe yogay ngaluji dirtinaɗi kono kadi suuti konngoli mum maire mo Wourossogui Moussa Bocara Thiam o holliti Farba ɓe jaɓata wona Sadaga Ousmane Sonko kamɓe Bassirou Diomaye Faye o holliti o saaha leydi ndi ɗo yarata ɗo
jammum woni tan koye juuɗe Sonko so yiɗi dilinde leydi ndi ko hono ɗe hena ɗeɗo henna gueɗe o waɗata hewɓe noon e yaadiɓe APR cuuti toon konngudi mena hankoɓe kolliti maɓe dus anande farba ɓe ɗaccirta ɗum ni hen haɓe gandina windere nde kala wona gueɗe kala ko dawrugola ko politique am wona kala gueɗe goɗɗe suuɗi nder mum ko nonne kadi yontamo Agnama hay nokkuji gueɗɗi kala to Thiés kolliti ma mbat moɓodiral manggal no feewi gam dusde wonande farba ngom mo ganduɗa jogoɗo nottoyade catal dewintogal ɗin ngaluji ɗo inde makko Nana Diofane Peɗeli haw wawa nottoyade taw koye oɗon fannu gouvernement mo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde yalte deƴƴere muɗum syndicat ji heedanɓe gollotoɓe hollirɓe mette mumen ko fate yogay saaha yimɓe riweteɓe golle mumen toon to kaggulade woni port autonome de Dakar ne wondi kadi e jagorɗo pétrole hay nokkuji goɗɗi kala dañi hewɓe ittaɓe golleji mumen wonande syndicat ji heedanɓe gollotoɓe leydi jaltino e deƴƴere mumen yontere yawtunde laamu ngu noon e rima kaldigal waɗata ko ñande alhamisa ɓaawo janngo sanga 15 heures ɗum waɗata ko toon to grand théâtre holliri ɗum ko Ibrahima Gaye mo ganduɗa ko kañum woni taw kadi ko directeur cabinet hoore jagado leydi Sénégal Ousmane Sonko nden jonde jogori laatade toon gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria woni Obasanjo yettima hanki o to Dakar o lamorgo leydi Sénégal hakkude makko ya nando makko woni Bassirou Diomaye Faye hanki o noon jungo wo holliti addimo ko yidde ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Sénégal taw koye fannu privé hakkude leydi Sénégal kame leydi Nigéria kesamago hestitinde yogay gollorɗe leydi ndi ha yada jamanu to banggue numérique wonande kay egginde dossier ji taweteɗe kayitaji walla egginde yogay ɗereji taweteɗi e kayitaji wattoye taw koye mbaadi digital hono no addiri jamanu hande o gam newnugol dañde kayitaji jibinande gam newnugol ko fate casier judiciaire gam newnugol yogay jiilirɗi kala ko jiɗɗa yiilade taw sa tappi tan arat ko ɓuuri yawde e yaccade gam newnande Sénégal waɗi taɓal bangal fayida ene jeeya e leyɗele tati Afrique bangal taɓal faade gueɗe kesamago gam hestitinde yogay gollorɗe taw koye gollorɗe privé kame public kala ɗum jeeyi sababu hanki o mawɗo leydi Sénégal tawa toon to Diamniadio gam wadde ngal cetal numérique ɗo ganduɗa ko yimɓe nogas taw kay ko tambiɓe ɗiɗon fannu woni hanki toɗɗaɓe taw koye dow oɗon sifa hôpital Dalal Jaam wi kawtefa hewɓe gollotoɓe toon safroɓe ne goyto guila décembre keɓani jabɗele men no foti yaaduni ɓe guuri tan ko mettuɗama ɗon kadi ɓe goni e caɗele mawɗe no feewi ɓe gullitto yogay gurdameje mabɓe e kadi ƴettede ɓen docteur ɓe cuwa heptinede beele mbawa heptinede mbawati gollade taw kala lewru wonko keɓanta koye mumen ceerno Alassane Sall hande de deƴƴani hanki o huccodiri e jaydiyankoɓe warti ko fate ɗereji ɗi o joƴƴino toon to sursarɗeji ndu leydi Sénégal ko fate artude karmingol ha laaɓa ngal ɗo hen kuulal walla mbiyen wonande firtude kuulal ngal mawɗo leydi gonnoɗo hen o wanno ko fate banggue yarlodirde yafodirde moni kala yaaha bolol muɗum ɗum jeeyi sababu noon wonande hewɓe hen jalti kaso ne jeeya hen laamiɓe o saaha gonaɗo o kanko calsan o holliti ɓeɗo hen gueɗe fotani wonde yaafo e yarlude ndi tan yimɓe ɗaccireni hen foti kay ko ɓen ɓe juuɗe men tuuma ene moddi e wargoji e lebte kala ndewne lawol jeyde sababu ha ɗi fitinaji kala mbaɗi nde joomen ndewnete lawol kono elle nden ɗaɓɓade widemo wonande kewendi Pastef koko ɗurni laarani wonande ɗum hay nokkuyel gotel kala ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal wonande Adama Fall chroniqueur taw kadi ko ɓattiɗo APR mo ganduɗa jaltinoɗo konngudi mum 1,500,000 francs CFA million e feccere e winodemo woni ko wanjata ɗum kala jiɗɗo yaade Qatar taw koye sifa ƴettude sukaɓe ndenidi gam golloyade toon to banggue jagoɗo golle leydi Abbas Fall
on yeddi ɗum nayimo yeeso laawola caggal nde o dari e yeeso procureur o weddama e nder kaso ñawore makko ñalawma janggo a jogori laatade cetal bitegal And Sama Jikkoyi caggal ngal cetal darinoma e laamu Macky Sall wulli luuki holliti kala ko fate debati gorkati ɓe natti yidde ɗuma e nder leydi ndi ngal cetal erinoma to sursarɗeji leydi Sénégal nde sarɗiyankoɓe gotata taw koye tegdude e teddugol nde fawete e ɓen ngal ɗon cetal ɓe eri ko nde fawete e ɓeɗon ine tottoɓe debati gorkati en taw ko ñawoje cattuɗe no feewi ɓe kolliti noon nguɗo laamu ene jeyno e wallidi mabɓe to banggue on combat e laamu Macky Sall o saaha noon kamɓene ɓe ɗaccini ngu laamu ni ko juutiɓe erima sur sarɗeji leydi Sénégal nde himmiranta ɗeɗo henna gueɗe ko ɓuuri yawde e yaccade kaldigal jaam to worgo leydi ndi woni Casamance beele jaam arta toon hewɓe e Sénégal naaɓe jonni ngal kaldigal juɓɓinagal toon to Guinée Bissau taw kadi ɗowi ɗum ko président Guinée Bissau Oumar Sissoko Embalo hewɓe jonni kono yiyaka hen Salif Sadio mo ganduɗa ene woni e deƴƴere mum tene kañum woni gardiɗo MFDC woni a gardiɗo rebelle mo M23 ene jeeya e ɗen cifande joƴƴinde ɗi fetelaji ha laaɓa arta e koɗɗoɗe men ɓen egguɓe beele kadi Casamance wona e jimadi ɓamtare taw koye plan wonande hooreji leydi Sénégal ɓamtude Casamance ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal hande o météo holliri wonande Matam Podor ha fayenma Saint-Louis Louga Linguére Bakel Tamba ko pundi poussiére kewɗo no feewi ma duumo ɗo ha nogasi jeeɗiɗi ndu lewru woni tan ñande alhamisa paaɗo ma duumo hay oɗon a saaha to Ziguinchor tribunal ñaawi Ahmed Ndiaye suka nannoɗo e galle yumum Ousmane Sonko ha ganda o haali toon konngudi mawɗi no feewi ɗin konngudi noon ene hen ƴattoje ñawore makko yani hande o to tribunal Ziguinchor ma o lelo lewru e kaso kanko on nannoɗo toon jeheten ko ha toon to jeere Wourossogui hande o noon wonande hewɓe nane keɓano lewru korka ndu gam teskede hitande hikka nde tiiɗal manggal ne feewi musidɗo men Ibrahima Jiggo yilloyima yewɓe karafuji e koppuji ma en kettoye micro makko ko yewtidi e mabɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mi salminoma inde mum yettode muɗum e bagage o de no yaari hikka kam moylol hikkade tiiɗi rawane de mo machallah kono hikka neɗɗo dañi fof no yettu Allah haade kam ko dokkata hen kala ko dañƴa yettu hen Allah ene ara machallah ne ara seeɗa seeɗa kono noon kam rawane kam ɓuuri wadde bousculé e bitikaji hikka ɗon kam ɗum tiiɗi so Allah en tiiɗi sen faami ha joni termusaji ɗi walla karafuji ɗi no koppuji en wano ni ko ha joni koko ɓeydi walla koko aussi prix ji ɗi aɗa wawi hokkude yimɓe prix ji ɗi prix ji ne ceɓori prix ji kay ko mawɗum ne seɓori ne ardan noon ne seɓori koye gargol yimɓe ngol ɗum ine tiiɗi crise o ne waɗi crise bonɗo crise bonɗo ne kay a joga he jorta so korko woɗɗoyi ma yimɓe ma bagsuji ma gusto walla ala an kam ɗum kadi ala ɗum kadi ko ene mbawi yimɓe ne mbawi wiide ko maara lewru kono avant kam koka rawane ni joni fotoɓe foɓe coodi gardi bagage wona gotum a faami jiidani waɗi crise ko crise tan kono bagage o kam no waɗiri moyen a hande ko moyen minen ko prix en gros tan min jeeyata kala no garduɗa ko jiɗɗa a heɓirtu no jiɗirɗa ni fof ko doole potani ɗum fof kono Allah hokkiri ɗum ɓene kokke jogo temedde ɓe jogo temen ɓe no garduɗa fof heɓat no keɓirɗe no bandirɗe no korduɗa korkaɓe ɓendira noon jaam machallah inchallah eɗen ñaago Allah yo Allah timminane foof ko ɗum wonno ko ƴettuɗen ɗo e place Kadia Ndiaye a face daral Wourossogui Kadia Wele en face daral Wourossogui hande Ibrahima Jiggo min ceetanima aɗa yilloyi wolande kadi ha hande ɓen taw ko yeeyoɓe gueɗe kewɗe taw ko jeere Wourossogui ko wayno yewɓe tamaroje eɗen gandi so tawi korkari hewɓe no kutoro tamaroje Ibrahima Jiggo Diagne Weltare TV. On calminama on juurama koye événement korka paɗen bon woni affaire o kam haysino mum ko ɓeydi hen seeɗa kam kadi en waɗi machallah waɗen kumno ko aussi seeɗa ni ko nanda e tamaroje o rawane carton jaranno ha 10 000 ɗi kam pour l' instant ene yaare 8 750 eyyi
ko fassaraji tan ɗiɓi ɓeydaten seeɗa kono vraiment ça va dans l'ensemble tout ça va pour l'instant dans l'ensemble. banggue marsama o no wano rawane e hikka no yimɓeɓe gullirta crise o on ko jiiɗa ɓeydare walla ustade banggue crise o moom kam moom ɗum kam moom hay sinno yimɓeɓe kalnaka vraiment kam crise o kam moom e waɗi crise ɗum kam moom événement ji no mbayanno ni e wonde événement hikka wona gorum yo ene seeɗi seeɗi événement hikka moom maro manda noon crise o kam to miri kono crise o kam moom e waɗi crise yo Allah waɗanen jaam rek aɗa jogui jorto e nder korke ma usso ko woni ko comi ɗon kono jiirum ɗo ɗiɗo carton ngaji camoroje fasseur aji ɗi emin ɗamini bon woni kam crise o no waɗi kono kan jeeɗo wadde wonno kadi enen fuurankoɓe ni wonno kam crise en wonnan no crise tan enen kam en nanata crise tan en yiyi en waɗi kono enen kam wonnon ken tinniɓe koye men kala no wawi wade kenen liggoroɓe doole meɗen ken waɗoɓe gorgor ha dañen no gurden ha dañen no curtirɗen koye meɗen ɗum tagi hay sinno crise o no waɗi ha joni de hatta moom ene wayanno ni eɗen ñaama eɗen jara kala ko mbawɗon kadi eɗen mbaɗano koye meɗen eyyi ɗum noon min yiiɓe emin ñaagui emin ɗamini affaire o moom ma gas ha laaɓa inchallah so Allah jaaɓi machallah jarama o ko Hammadou Ndiaye Dañcaɗi kono ɗo e Wourossogui ɓe goni pikika mawɗo machallah ene gandi eɓe jeeya gueɗe mbaɗe noon koɓe jaati hen ɗum noon mi siko ɗum wonno ko ƴettunoɗen gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Fastini TV Djiggo Barhama caabileñol on jarama e kettude Ibrahima Djiggo caabileñol ha toon to Wourossogui Dindeje golle ma jooɗi peewi ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pular e nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jagorɗo rendo ñawoje leydi ndi ɗaɓɓiri wonande cour d'appel nde taƴanta ñawore teddude sattude taw kadi ko gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdelaziz ɗum noon walata kay ko duuɓi nogas woni ko ɗaɓɓiri oɗon duuɓi nogas woni ko ɗaɓɓiri wonande ñawowo cour d'appel nde ñawata gonnoɗo hooreji Mauritanie Mohamed Wuld Abdelaziz mo ganduɗa taƴananoma wonande décembre 2023 duuɓi 5 kaso wonande kay dirsinde ngaaluji kewɗi no fewi kono kadi jagorɗe makko ɗiɗi wonnoɓe hooreɓe jagorɗe goto kala o ɗaɓɓiri nde taƴante duuɓi 10 gasso gorko joom ngaalu ɓattiɗomo duuɓi 5 kaso kono kadi wonande mouvement mo ɓi ko darni biyeteɗo Al Rahma nde firtete ha laaɓa kanko Mohamed Wuld Abdelaziz mo ganduɗa laaminoɗo leydi Mauritanie hitande ujunere ɗe jeenayyi ha hitande ujunere ɗe 19 gila citi lefol laamu natte dawrugol guila nden ene tawe e nder kaso mo gendi leydi Mauritanie jagorɗo délégué jagorɗo faggudu leydi Mauritanie o holliti oɗo saaha aɓe ndewidi catal toppitingal nguura e kisal nden ka leydi ndi ngam ɓamtare ɗum ko caggal cifodiral ngal catal e pelle darniɗe ɓamtude faggudu e leyɗele ɗe sifande 2024 ha 2028 beele kadi wallidde ɓen ɓe ngala doole ha mbawa dañde gurdam moƴƴama e nder leydi Mauritanie ɗum ne jeeya e peeje hande o ɗe jagorɗo kame gouvernement leydi Mauritanie huccani ngam wawde ƴellidde yoga e pooye ha mbawana koye men to banggue haaraduru e nder leydi ndi leydi Mauritanie keddoɗa joni koye leydi Mauritanie tribunal mo Nouakchott banggue hirnangue ɓe jowi taw ko parti bloc ɗum ko caggal parti teskaɗo kewgol fitinaji e kareli ɗum ko caggal nde wulliti wonande Wuld Cheikh oɗon saaha wonande kay juge ƴetti pellital yewde kaɗo hen landa teskaka caɗele mawɗe e dow muɗum wonande goomu darniɓe haqqe innamade leydi Mauritanie ɓe kolliti o saaha Mauritanie kuccam mum ko haɓade kala ko fati e banggue wonande lebte e ko on kadi trafic ko fati e ɗannide yimɓe e dow sifa mo rewani lawola ngam teskede wonande to Nouadhibou hato Dakhla o saaha ko corti laaɗe ɗannotoɓe aɓe gandi noon wonɗo laylaytol ɗanninoɓe yimɓe e dow suuɗayru woni to woni kono kadi kala mum ko trafic de migration clandestine ɗe gueɗe kala maɓe darto hen haɗe gueɗe kala mbawa iwde ngal catal ɓe kolliti darde kuccam e raddeɓe gouvernement ko haɓade kala lebte e kala toñangue yeydo laago ha tenti noon ɓen darnuɓe cate e fenade ne ɗannina yimɓe taw koye dow sifa mbaadi lor e lebte kala maɓe daro haɗen gueɗe kala mbawa rewde lawola étudiant ji Mauritanie naɓe
finoɓe to maroka kolliti hanki metti mumen faade jaagoɗo men mo leydi Mauritanie jaagoɗo jangde tawde ɓe kolliti wonde on jaagoɗo wiide ene sammina bourse mabɓe ɓe ngala hen hande ni ɓe ngala hen janggo hay seeɗa police mo leydi Mauritanie holliti fawi juuɗe mum e fedde bandiji ɗin bandiji noon koɓe tato kamɓe tato kala koɓe hoɓɓe wona e nder leydi ndi ɓe jeeya ɓe nanga ko toon to Tintana kamɓene ɓe gujjata ko boutique aji ɗum woni koɓe kelata boutique aji 4 kelaɗi to jeere Tintana tawama ko kamɓe police erima noon wonande ɓen kay wujjanaɓe hattiɓe yogay objet matériel uji men nde garata ƴewde beele jiita gueɗe mumena ɓen liggotoɓe catal nguura leydi ndi to ɗo ko mbiɗo garu ne tawi nder état mo asaba to kiifa nangama toon taw kadi ko ɓen hettunoɓe oɗon fannu ngal nanggal ari kay kene tolno 1.7 million taw kadi ko fate banggue gueɗe nguura teskaɗe ɗe gujjani jeyta yoga e jeereji on diwan kono kadi ngal catal ɓe erima wonande ɓen hatu jimɓe on fannu walleteɓe sifa nguura nde mbawata e liggodirde e laamu ngu wonande kay ɓen wadduɓe ngal baɗala mbawa tigui nanguede ndewne lawola lebbi 4 cumuji kewɗi teskama nder leydi Mauritanie gila tan 4 lewru octobre ndungu siltitana ko ene tolno 1,297 kilométre nder leydi ndi woni ko sumi hen ko ene foto wonde laabi kewɗi 183 lawol cumu woni ko windita ɗum noon koye diwan hawduji ɗi hawdele sharqi ha fayma trasa yoga e nokkuji leydi ndi météo leydi Mauritanie holliti ko poussiére kewɗo kay woni oɗo saaha ko teska yoga état ji leydi ndi tawne wondi e nguleyki aɓe dentina hewɓe donnoɓe autoji ne dentoto ɗiɗo henna booli kono kandi yimɓe ɓuura wawde suumade e nduɗo henna hendu e oɗo henna poussiére o saaha keptinaɗo ene diñi yoga e nokkuji ɗi kala paɗen koto Guinée Bissau luural mangala woni ko teska hakkude landaji lundo ngo ɗum noye laamu ngu ɗum ko caggal eɗen gandi Oumar Sissoko Mbal holliti kañum watta deuxiéme mandat kono mandat muma dirtinama ɗo ha 11 ɓiiro nduɗo henna hitande nde gonɗen hanki o noon walla min guila hecci hanki wonande nelaɓe CEDEAO kamɓe nelaɓe loni mbawi yettade toon to Guinée Bissau ngam yewtidde e landaji lundo kono luurala ene teska hen o saaha gonaɗo to leydi Mali état majeur général armée leydi ndi holliti ñande 23 heccanki nduɗo lewru ndu gonɗen to ñamana noon ko 23 kilométre hakkude muɗuma e kolongo ne tawi masina ne tawi nder région mo Ségo to ne kadi ɓe kolliti fiyande nde ɓe gummini toon ɓe teɓɓiti 12 sagata joguitiɓe armée ji ɓe jaltini ɓen dinguiral wolde kono ɓe tetti e ɓen matériel uji guila e fetilaji e motoje e gueɗe goɗɗe kewɗe no fewi kono ɓe kolliti koni kommaɓe tato kañumen ne gañima hen nawama beele safroyade lebbi 4 ko itta e poste makko woni Sokel ko Galamayga gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi ndi e canki arti e bila golle mum o holliti ɓuuri yedde moye ɗen golle kala ko dogde moye koyɗe jamma ha jaam arti toon to kiidal armée leydi ndi addi toon deƴal beera ha ganduɗa leydi ndi hande ko ararayi ngendi leydi Mali woni ko weɗoto e weeyo kiidal kono kadi o holliti to banggue cellal ɓalli banggue safara banggue jangde banggue chômage joɗade gollani o teskima gueɗe kewɗe leydi ndi won mankude kono kadi won dewnade lawola omo yetta kadi armée leydi ndi kono o ñiñi no feewi wonande o saaha autorité ji leydi ndi hollunoɓe ma juɓɓin sumgoji e happu dokkaɗo ha hande nana tan deeƴi ala kala ko gasi o arti kadi e caɗele hakkude makko e M5 RFP ɓen wiyanoɓe yo accit golle o yaadi koye autorité ji militaire warti hen e yañan ɗin sifaji kala to Tombouctou wuuro Pinal diine e ganni wuuro Nayewo ngo leydi Mali wuuro yeeyoɓe jamma e ñalawma ene fotta toona safalɓe arabeɓe tuarege fulɓe leƴƴi goɗɗi kala ngo wuuro hande teska toon ko ceergol nguura ha e carburant kala wuuro guuɗale ñañoji e bawɗi e yimoɓe kono kadi ko wuuro noddinali kame jangde alqouranil karim teskango
e bertinde welendi mum hanki to banggue touristique kono kadi hande hettinango to banggue caɗele rendo no feewi ngam teskede ɓen yimannoɓe hanki e hinde ngawlago e ñeñago hande so cakki jungo biye banque samata ɗon ɗo teska biye banque goto beele becca ɗum ko caɗele mawɗe no feewi holliti ɗum ko l'observateur ena yurnittoɓe e oɗon sifa banggue wuuro a Tombouctou wonande caɗele hen banggue joguitiɓe armeji e pelle biftotoɓe jamma e ñalawma teskorango wuuro a Tombouctou justice mo leydi Mali salima wonande accitgol e dow sarɗi ben le serveur moɓe andiri Adama Diarra taw kadi ko ɓattinoɗo laamu ngu kono kadi ɓattinoɗo CNT dillowo e mouvement yerwolo debout mo ganduɗa jagganoma gila tan nayi novembre 2024 soka walla ni mbiyen avril ɗum ko caggal nde jaggano gila e 4 septembre 2023 dawal ɗimmal ko nayi novembre 2024 kono kadi gila nden hande on e tawe e nder kaso ɗum ko caggal nde o yaltinno konngudi ñingde autorité ji leydi ndi wontanimo ɗaccal budde baɗak omo tawe kanko e ko wayno Ras Bacca Mamila Visser e woɗɓe kala ne tawe yoga e nder kasoji leydi ndi taw koye oɗon no sifa to Guinée Conakry wonande diɗɗal avocat ji leydi ndi hanki ɓe kuccodiri e jaydiyankoɓe ɓe kolliti o saaha leydi ndi sariya mum ene lohi ene leefi no feewi ala enquête aji ala rewinteɓe e kala saaha ne jogui gendiyankoɓe daraniɓe leydi taw ko bifteteɓe bifte lore lepte ko wayno Billo Ba nonne kadi Fuñe Mangue ha hande jiitaka kono noon ko Abdoul Sakho biftanoɗo e galle mum sanga 4 jamma nawa ha to ladde fiya hawatilade to gotel accira o sahani wone safara ha ɗo ala kala laamugu ko haali hen kene nanno so wona joguiɗo konngol gouvernement holliti ɓe jetti Allah nde on mayani so won ko heftino on to banggue mayde wiyete ko laamu ngu ɓe kolliti ɗen gueɗe jonani hen hay seeɗa to Côte d'Ivoire wonande nayo portunoɓe plainte Cheikh Tidiane Thiam gardiɗo parti PDCI RDA eɗen gandi ñawore makko kuccam tribunal mo Abidjan fonno wonde ko nogasi jeeɗiɗi lewru février ɓe nayo kay taw ganduɗa ko cukko hooreɓe taw kadi ɓen kala tirtima oɗon plainte ɗum ko caggal nde luural manggal ari e oɗon parti ha e leydi ndi kala ɗum ene huula wata doyde fitinaji kono o saaha ɓe puɗitima yatirde hen caggal to Côte d'Ivoire keɗre lawol port Bouye faade Grande Bassama yiitaɗo hen ko huuɗo koɓe mbiyata wonande ko huuɗo mon ko heewko cannabis yiitaɗo on ene suuɗa ɓen ɗo wannoɓe ɗen gueɗe woni hen wiyaɓe teeɓa nanga to Niger rebelle chef de rebelle Mohamed Salah chef de rebelle FPL taw ko cetal rebelle darnangal wonande guila juillet 2023 caggal coup d'état Mohamed Bazoum ngal jooɗi koto keerol hakkude leydi Niger e leydi Libye kankon gardiɗo on rebelle Mohamed Salah wiyama teeɓa nanguimo ko dadiɓe Marshal Khalifa Haftar mo leydi Libye ko on yimo teb kanko e joyo yaadi makko o saaha mo tawe e juuɗe ɓeɗon to Niger jonde gendi leydi ndi fuɗɗinode gila 15 ha nogas lula hen lewru nandiral heɓama duuɓi 5 oɗo saaha laamu transition digno e leydi ndi ko alda e sumgoji kono ene wawi hesɗitinede e tawtorede wonande 116 duuɓi 5 so gasi landiral heɓaka ne wawi jokkoyde kanko on général Abdourahmane Sahani mo ganduɗa folluɗo lefol laamu wonande Mohamed Bazoum ɗum noon waɗi ko gila tan Mohamed Bazoum mo ganduɗa mo folli e lefol laamu ɗum ɗon ko gila tan wonande 2023 wonno koye lewru juillet hande on taweteɗo e nder kaso ngol woni goo kankon général gardiɗo leydi Niger yilloyade to keeri tati hakkunde Mali Burkina Niger ngol keerol yilloyade mo toon taw koye on jeune mo ganduɗa ɗo janguji kewi waɗi ɗo mbiyata réseau Tillabéri taw kadi koye wuuro wiitengo Libri ko toon o yilloyi ɗum noon yeehi toon koye biruji jawtuɗi woni hakkude Aseɗo e Ale ɗo ngam muññidde taweteɓe toon ɓe jangu wanno e dow mumen to leydi Tchad
wonande directeur des renseignements général wonande Ibrahima Mohamed Seyida on itta e golle mum ɗum ko hanki o toɗɗanoɗo guila janvier 2024 ittimo ko Mahamad Idrissa Déby itno to leydi Gabon aéroport international de Port-Gentil inde mum wonno ko aéroport international Ali Bongo Ndimba nden inde wahlama itta watta ɗon ko Joseph Hajimbe mo ganduɗa mo mbiyata Kassani taw kadi on mo ganduɗa woni no kolade kuɓala parti PGP taw kadi ko gila hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi ene hawri lewru men baranoɗo e nder hôtel mum toon to Libreville e laamu Omar Bongo Ndimba ko on ɓorni ndeɗon inde bowal laaɗi diwoje RDC Congo Union européenne nogasi jeeɗiɗi leydi hanki ko ɓen luli toon to Bruxelles o saaha ɓeɗen gi ko teddiɓe payi ɗum e leydi Rwanda wallidiɓe rebel M23 kadi deƴal arde toon to leydi Congo tato toɗɗama yahoɓe koyɗe jaam toon to leydi Congo RDC ɓen gonnoɓe hooreɓe leyɗele ene hen Obasanjo gonnoɗo hooreji leydi Nigéria kono kadi Uhuru Kenyatta gonnoɗo hoore leydi Kenya kame Hailemariam gonnoɗo hoore jagode leydi Ethiopie ɓeɗo hen toɗɗa yo jaaha koyɗe jaam toon to RDC Congo wonande RFC mo M23 ɓe erima koninkoɓe hoɓɓe ɓe jeeya kay leydi Congo takko ngoma nde giwa toon haalaɓe temedde ɗiɗi soldata iwɓe to Afrique du Sud Malawi Tanzanie kala nde jaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde taw koye konnguɗi mabɓe jeheten koye joolam jaɓeri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia jaam ñalle maɗa. En calmitima Saraboulaye Sarr en calmini dendagal hettotoɓe Ayawu TV hawru men ɓuuri tengtude e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon dey ko suka aljernajo nodduteɗo hono Youssouf ɓurɗo andirede hono Zazu Youssouf wonde taƴanama tawi e sokkede e Dombuddu ñande altinare nogas nayyi lewru colte ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi fodde lebbi sappo e jeetati e nder a kaso ɗum noon ko caggal kay nde waɗi kalɗe makko e TikTok taw kadi yalte e réseaux sociaux ji ɗum noon ɓe mbiɗon ko acte uji ɗi garaɗa hoorema fooɗi kay ko terroriste agal ɗum noon ɗum waɗi noon ɓe fawidemo e dow junggo e dow makko wawde kay wiide wonde alay saago noon oɗo ni haaɗe ni ha yaltude hono leydi ndi ha wawa wadde kay tawade ko pen mo fawa e dow makko ha ɗum timma to leydi hono Allemagne to nde ene wayno dey ko wiyeteɓe conservateur en ko ɓen CDI e wonde CSI ko kamɓe dey gardi e ɗin jencuɗi jaltu toon ɗum ko puɗɗidi yaltude caggal kay ndeɓe mbannoto kay wotteji mabɓe ñande alatare nogas te lewru colte ujunnayi ɗiɗi nogas e joyyi gam suɓade saɗɗiyankoɓe mabɓe to jakka gueddiji mabɓe to e oɗo saaha noon ko Free Friedrich Merz kañum lomtoto wona gardiɗo hono jagoɗɗe o lomto on wiyeteɗo Olaf Scholz ene wayno dey ko toon to leyɗele hono deddude Amérique ene wayno hono Donald Trump kanko dey o wi wonde amo kadi yetti kay ñande altinare nogas nayyi lewru tawa ko colte ujunaji ɗiɗi e jogas e joyyi ɗum noon ko wawde kadi tintinde haala makko kaw halduno e Vladimir Poutine ɗum noon nando makko ɗum noon o wi wonde koye alay saago tawa ko guerre o wawa hokkude mabɓe e Ukraine wawa kadi hono dartade caggal kay deɓe kadi dañi duuɓi mabɓe hono tati e tawa ko pelɓudal hakkude mabɓe kadi ɓooyi kadi yewtere mabɓe kadi ɓe jewti hen ko fadde kadi e nandal ko fadde faggudu taw ko ɓurndu mawnude no fewi hakkude taw kadi ko leydi hono Russie ɗum noon o wi wonde kanko noon waɗi e nder hello makko taw ko free social o haali hen ɓuyde o titini hono kaldigal hakkude makko e Vladimir hono Poutine e ɗum noon de o wi wonde ko hunde mawde ɓe kaldi hani ɓe kaldi hono ƴellugol faggudu hakkude leyɗele hono ɗiɗi ɗe e ɗum noon taw ko haala mabɓe noon yaari no foti yaarude ni kadi ko haala tiiɗi kadi no fewi woni ko hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ɗum noon ne wayno de o haali ɗum koye plateforme makko free social ɗum noon ko kanko ardi galle danejo mo toon to e leyɗele hono dedduɗe hono Amérique Ukraine Vladimir
hono Zelensky wi wonde ñande ala taade nogas tati lewru ndu gonɗen ndu amo heeɓi kay ummade e jappere nde laamu e laamu ngu e so tawi noon ɓe jaɓi leydi makko naata e fedde oto kadi ɓe mbaɗa kadi ɓe mbawa kadi wadde kadi kaɗa leydi Russie kadi jokkude kadi yande kadi e nder leydi maɓɓe ɗum woni noon hande ko toon to Ukraine nogas e nayyi lewru colte ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi woni duuɓi tati ko leydi Russie e kamɓe aɓe perɓodira gam kay e leydi Russie naata e leydi maɓɓe ɗum noon dey ene wayno waɗi noon ɓen ardiɓe toon tawata ko dongata haali Europe nde mbawi kono yillademo arde toon e mawninde tawata ko ñalawmaji ɗi e wawde kadi titindemo e wawde wiide wonde koyema min gondi ɗum noon ɓe mbawi kadi e ñalawma kadi tawata ko hanki o kamɓe noɓe jooɗiri ɓe mbima ɓeydu kay kala koɓe pawno e dow Russie maɓe ɓeydu ɗum ɗin sanction ngaji maɓe mbaɗa ɗum caggal ɗum kadi ɓe ballimo kadi e koppereje fodde milliard uji 3,5 e kalis euro ko ɗum woni koɓe ballimo ɗum noon Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tumruɗen e dongre walla e jolama jaɓɓeri taw e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sandogo gam weltare Alassane Oumar Mbodj gam weltare Yawo TV golle ma jooɗi peewi ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoulaye Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena